ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tottoro lawa jolofa lowre gorgola barakana sere kunda bafata kon waktu yoni hato lewa arɗo sadio ene jeeya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal ma en jaaha toon to dancadi ñalawma hanki o cummusɗo waɗi toon e guesa sippa dancadi ma en ketto hen musidɗo meɗen Amadou Tall kam e ceerno Alhaji Talla to leydi Mauritanie wonande kerola hakkude leydi Mauritanie kam e Sahara occidental wi fema Maroc Polisario en mbari toon kene wona capanɗe nayyi taw ko werla giwannoɗo toon to Maroc addude ko fate banggue lijumaji kam e fruit ji kala ko ɗum jeeyi sababu jeere nde Nouakchott oɗo saaha memota ko to leydi Mali joɗorde islamique towde ɓe kolliti kikiɗe hande o kamɓe kala maɓe mbaɗa moɓodiral mabɓe toon to yeeso juma mawka ka Bamako gam hollirde mette mabɓe ko fate banggue konngoli horejo leydi France to leydi Guinée Conakry mbete Union européenne holliti ɗiɗo henna sumgoji so tawi ko Alpha Condé gagni ko wawi wonde kala ɓe kolliti ene suuɗi gueɗe cuuɗiɗe nder ɓe kolliti yo loskoji labɗi mbaɗe hen ko fate banggue yoga e wargoji baɗaɗi hen to leydi Côte d'Ivoire Libéria Burkina Faso Tanzanie Afrique du Sud ha toon to leydi France musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena docteur Djiby Sow ene waɗa juule mo wuuyi dendagal almuɓe mum ɗo mbawi wonde e nder windere nde kala docteur Djiby Sow wittiyanke ngana safriyanke ngana humpitiyanke ngana ene humpita dendagal almuɓe mum kala oɗo saaha mo gonden omo tawe to barkewi noon eɗen gandi waɗɗani waali jantana e waɗɗani kadi toon to Gumala kame barkato e nder galle ceerno Boubacar Haydara so tawi ari ha yettima ɗon ma taw ɗon docteur Djiby Sow ene humpita dendagal safriyankoɓe ɗo mum kala base makko tawetenoɗo toon to Njuma oɗo saaha mo gonden base o arti ɗon ɗo Wourossogui docteur Djiby Sow ene siftina ene hesɗitina wonande ɓen taweteɓe Dakar kala jiɗɗo yiide base makko taweteɗo e Dakar so tawi ƴetti auto ari ha to are boulangerie 2000 mo Kermassar waɗɗani galle Douballis taw ko cippiri noon ma taw ɗon docteur Djiby Sow safiyanke ngana wittiyanke ngana cafro ko fate banggue kiste fibron hernie konone kadi hémorroïde hoore musande konone kadi paludisme e ko fati e banggue cimmiɗo huuɗo bonko ko hanate ƴiƴa mum kala neɗɗo ɓuutowo ha heewa konone kadi an joguiɗo faiblesse to banggue leeso gueɗe kala docteur Djiby Sow ne safra ɗuma docteur Djiby Sow noon ene tintina dendagal almumum kala oɗo saaha mo gonen omo jogui leɗɗe siro ɗen leɗɗe noon taccata maaje kaɗɗe kono kam kala gonɗo e Mauritanie Sénégal Mali e Gambie e ko taari ɗum kala ene wawi hebde oɗon siro ko wa ɗum kono leɗɗe keddiɗe kala ene mbawi yaade kala ɗo mbawɗon wonde sa yiiɗi hebde docteur Djiby Sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 00 221 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 indicatif leydi Mali 70 85 72 47 walla mbaɗa 00 221 77 341 96 51 mbadden dando faade docteur Djiby Sow fulɓe nder maari ɓe jurmo ɓe julɓe nder kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nogase jeetati yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasa kabruji men e ɗemgala pulaar hettiyankoɓe a yawo weltare TV so jiiɗi hebde ko ɓuuri labde e kabruji mon coftal ɓalli kame kabruji mon ɗemgala pulaar boɗal yurmede tufde gandal coccorgal jolgo miijoji jangde e pulaar foyre gendi kono ne kadi e jewte men ko fate banggue histoire uji annabaɓe
annabaɓe kam e sahabaɓe kam e waliyaɓe kala jewte dogoje e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa kala so tawi on jeehi ha to YouTube on tapi weltare ɓiɓɓe fulɓe ma on taw toon kala yewtere nde ɓoɗɗon yidde e nder jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe so tawi ko gandal so tawi kadi ko carika so tawi kadi ko dewle cellal ɓalli kono ne kadi ko fate banggue diine ma ha e kadi ɓamtinma kala so tawi a yeehi ha toon ma taw toon kala ko jiɗɗa ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoullahi Sara to karallagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba no mbiruɗen e gardidi kabruji men to leydi Sénégal subaka hande o kene fotta wonde temedde jeeɗiɗo e nogas e go testa ko fate banggue ñaw coronavirus tawani wondi hen ko 12 e nder ɓen 12 hen tato ko tumanoɓe ene jokkodiri e wondunoɓe oɗon ñaw hen goto itti on ñaw koto bowal laaɗi diwoje ngal Sénégal jeeɗiɗo heddiɓe ko raɓaɓe andaka raɓɓi ɗumen kene fotta wonde temedere e nogas e jeetato keeɓi cellal mumen subaka hande o jeeɗiɗo oɗo saaha mo gonɗen ne Moussa no fewi ma mbalite fofando so tawi noon ko heddiɓe e cuuɗi safara kala so ndendi koɓe temedde jeegomo e capanɗe jeenayi e nayo neɗɗo ɗe mbiya tan yo Allah sellina enen kala to weeli ngara toonne kadi bati toon kene fotta wonde temedde jeegomo e capanɗe nayi e joyo chef de village ardiɓe guure ɗum noon e nder département mo weeli ngara ko toon e wuuro wiyetengo Saare Koli Sala taw kadi koye mairie Saare Koli Sala ko toon tigui ɓe mbati gam yidde oɗo sa erade laamu leydi Sénégal nde wawata moƴƴinde gurdam mabɓe ha timma o saaha mo gonɗen caggal teskede wonande gurdam mabɓe ko gurdama cattuɗam oɗo saaha mo gonɗen ha joni koye Sénégal keddorɗen ma en kal ko fate banggue gammu Madina Baya woni jamma mawlidi nabi sallallah alayhi wa sallam laamu ngu itti kene fotta wonde temedde jeetati taw ko dadiɗo mo hinde police beele kadi wawa waddude nden ka ikkisala e nder wuuro Kawlaka beele nde moni kala wonata nden ka ikkisal kono ne kadi heedani en caggal jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli woni Abdoullahi Diouf Sarr caggal kay nde itti yoga e safroɓe e taw ko sembolimɓe nde mbawata jogade nden ka ikkisal wonande yoga e ñabbuji woto raɓodirde e nder yimɓeɓe taweteɓe toon ko wona ɗum konon délégation payodindo giwɗo to leydi Mauritanie yettima toon to Madina Baya ɓe gaddi sefre timmude no fewi taw kadi ko sefre gueloɗi haadi e mabɓe faade jamma jibinede annabi men tedduɗo o mo jaam e kise goni ha joni koye Sénégal keddore ma en garte konguɗi hoorejo leydi France so wiide ɗum tan ma saktu kanlo hen natala desinagal taw kadi ɓe desini hen e wiideɓe ko annabi men tedduɗo o mo jaam e kise goni ɗum noon hewɓe e nder leydi Sénégal kolliti en metti mumen Serigne Mountaga Mbacké kañumne holliti en anki metti mum no fewi galle Oumar en holliti metti mumen no fewi yogay almameɓe kame galleji diina taweteɗe nder leydi Sénégal kala kolliti jadani hen tene kadi oɗo saaha kolliti diine o foti ko hormede annabi men tedduɗo foti ko hormede wona gueɗe poɗɗe jagguirede dani hen joni koye Sénégal keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo yangara booli leydi Sénégal Oumar Youma waɗi haalande muɗum o holliti ɓoyatta kala kene wiye otoji dañƴi kene fotta wonde duuɓi capanɗe nayyi e nder leydi Sénégal ma momte ha laaɓa ɗum noon waɗata ko lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho woni tan lewru mars hitande fanide kala kay werla dañƴo duuɓi capanɗe nayya foti ko kar mum rapide walla ni ko camion mum koko ittete gam teskede ko ɗi karuji ceyata sababu e kala saha accident ji wadde e nder leydi Sénégal ha tenti e Dakaru kanko jagorɗo Oumar Youm wa artino fewi ko fate banggue lawol ter ɗum noon ko laana jordi kesa ngarduka jogal ka lumbade e boli Dakar e ko taari Dakar kala o holliti wonande golle ɗe kala gasata koye mayirɗe lewru décembre ko fate banggue noon hollirde ɓiɓɓe Sénégal naɓe ngol lawol gasi beele lana ka watta lumbade ɗum heddoto koye hooreji leydi Sénégal kam andi date belɗo ɗum nanga oɗon data ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte konngoli jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jaccirgol laamu woni Ali Ngoye Ndiaye wa arti e kuulal loi taw ganda ko hitande ujunnaje ɗiɗi e joyya kala tan nangade ene ɗannina yimɓe ɗanleɗe ndewani lawol ko duuɓi sappo e kaso ɗum noon jeeyi sababu ko ɗeɗo hen balɗe kala eɗen gandi ɓiɓɓe Sénégal naɓe koko mbaɗi révolte no fewi gam ɗannade toon to leyɗele Europe fiyade maaje kaɗɗi caggal wonde laana mabɓe sumi ha
ganduɗa waɗi hewɓe mayɓe hen caggal mum kadi e maaje kaɗeɗe Dakar dañi jaggaɓe hen no fewi ñalawma hanke o ko laana iwnoka to Mbour sanga 15 heures ko kan tigui jofoyi toon to Saint-Louis ka jagga kene fota wonde temedde ɗiɗi neɗɗo ene wonno e kaɗon laana kamɓe kala ɓe paano ko toon to Europe jeetato e mabɓe noon mbiyama teɓ o sahani tawi juuɗe dadi motoraji mabɓe tettama ko wona ɗum ko noon kanko jagorɗo warti e kaɗon haala gam hollirde so tawi tan woni ɗe saaha mo gonden so tawi ɓen waɗoɓe ɗeɗe gueɗe soɓe nden hay kala hen jaggaɗo ko duuɓi sappo e kaso jagorɗo kalfinaɗo golle woni Dame Diop arte nde ɗon haalande wo holliti wonande sukaɓe fiitaɓe maaje kaɗe ne jaaha Europe wona ngakkude golle e nder leydi Sénégal firti tan koɓe gona heblaɓe saabu kala ko miijiɗa hande e nder leydi Sénégal golle mum nanɗo hen o holliti won laamu ngu ɓe hebluno ha mbawani koye men oɗo saaha mo gonden ɓen nana goni e golle ɗum noon omo wasiyo tan ɓiɓɓe leydi ndi kala nde mbawata heddade e nder leydi ndi kuccana golle mumen ma en jaa ha toon to cuuɗi meɗen dañcaɗi ñalawma hanke o ko cum musɗo waɗi toon ha ganduɗa gueɗe kewɗe boni toon e guesa mbiyeteɓa sippa dañcaɗi ma en jokkodire e musidɗo meɗen Amadou Tall jaam ñalle maɗa aɗa jayde e weltare ɓiɓɓe fulɓe jaam ñalli Abdoulaye Sarr wona ko jaam ñalli toon ko jambolo ñalliga hen ceerno Amadou amin jiiɗi gartana amin e oɗo hen ñalawma musɗo no fewi ñalawma hanki toon to dañcaɗi taw ko cum musgo wongo toon cumo woni ga en tawi ko Allah woni sifa dañcaɗi ɗo min dañno ɗon waɗannoɓe ɗon caali noon ko ɗon cumo immi toɓe fewnanno caali ɗiɗo kamɓe kuɓɓi jeygue ɓoccitiɓe e nder guese he noon guesa ba ko 45 hectares mba waɗa installé ko 30 hectares won ɗum ɗo mbaɗnoɗe hen installé ko heewi hen huɓɓiji ley tiwoji ha e rakkoraji tokoji ko huɓɓani hen ko kam mi heewani min hooreme kaloɗo o guertam won hen ko huɓɓi hen seeɗa cumo noon o yalti ɓen ɗo yiikin abbo e 17 kilométre cumo yalti guesa ba cumo yalti guesa ba ken abbo e 17 kilométre e ko takki wuuro ngo ko guure saraƴ ɗe e dañcaɗo yimɓe fof tampi hen par ce que cumo waɗi guila hedde 10 heures ha hedde ndemin mifogim ko hedde 17 heures faw eyyi tawi ko Allah yimɓe tampi hen no feewi yimɓe daari men sappo cumo mo heewi doole aɗa wawi tan haalande amin ko boni hen ko saabu eɗen gandi ko guerte ɓurno hewde hen walla won gueɗe goɗɗe gonnoɗe hen gueɗe goɗɗe kewɗe no gonɗon hen kono noon ko e batte ndemadi he ndemeteri ndi buni hen tan ko guerte ɗe mbimaɓe ɗo ɗe wonno ɗen ne mbanno parti goto on ko joor ko on parti tan woni ko buni hen ko heddi ko kam ene samori eyyi so wona ko waɗano installation e nder guese he ko ɗum noon ene waɗi hen ko boni tawi ko Allah ko heewi kay ko boni kay tawi ko Allah ɗum noon musidɓe tedduɓe ko dañcaɗi ɗeɗo hen gueɗe mbanno taw kadi ganduɗa ko cum musɗo no fewi waɗi toon e guesa sippa taw kadi sippa dañcaɗi ha ganduɗa guerte kewɗe boni toon kono kadi huuɗo heew ko boni toon eɗen gandi hikka huuɗo heewi no fewi eɗen mbi yimɓe tan yooɓe ndento no fewi saabu eɗen gandi ɗo saahaji ko saahaji parwuɗi no fewi teni kadi ko saahaji ɗoftodiroji e keneli kame nguleki kala min jarima ceerno Amadou Tall toon to dañcaɗi commune Dikkis ɗo e Belgique ko kabaruji weltare ɓiɓɓe fulɓe tan mi heɗoto. Commune Billel ɗo e Belgique welatamin tan ko kabaruji weltare ɓiɓɓe fulɓe. So en jeewi to leydi Sénégal paaɗen ko to leydi Mauritanie moɓodiral subaka hande o yeeso galle horejo leydi Mauritanie woni Cheikh Mohamed El Ghazouani yeeso galle makko waɗi moɓodiral manggal no fewi ngal moɓodiral noon ko wullitade école uddade taw kadi ganduɗa école uddira koye dow ŋañalde ko fati e banggue wonande sukaɓe hewɓe mbaɗin toon kawguel men kono noon résultat ji ɗi jaltani ko ɗum jeeyi sababu ɓe kolliti hen mette mabɓe no fewi école baɗɗo école goɗɗo ko fati e wiyede gollade walla ni defde takkade barme walla ni guppola haɗata neɗɗo janngude so tawi tan ko jiɗɗo jangde makko jayde al akhbar ɓe kolliti wonande oɗo hen gorko o wiyete ko Barika Wuldu Khayri kanko Barika Wuldu Khayri o heeɓi baccalauréat makko kono kadi
ko joom sareta o dognata ko marchandise e nder wuro Tijikaja taw kadi ganda o arti e cukago makko no fewi o holliti jeyi sababu haw soodi saret o watti tigi nawde marchandise omo golla omo wadde hen jangde makko ko caggal nde nene makko e bamma ko ceeri nene makko heddede sukaɓe dañi caɗele mawɗe no fewi noon to banggue wurnude ɓeɗon sukaɓe ɗum jeeyi sababu o usti jangde o watti ɗum e golle o nawdi ɗum kono ɗo saaha mo goni o heeɓi baccalauréat makko teni kadi mo fiɓi jokkutudol jaabi ha tita o heeɓa ko yiiɗi hebde e jangde ko ha joni koye Mauritanie keddoɗen ma en kaale finoɓe e wuuro wiyetego Zemzem ne tawi nder leydi Mauritanie finoɓe toon ɓe e woyndu mabɓe caggal nde ɓe jaari ɗamɗon ndiyam yoga e mabɓe nawa koto suudu safara tawiten toon to Irkisa kene wona kiloji nogas hakkude mum e Zemzem taw kadi jeeyi sababu ko ndiyam ɗam dañiti ko saami toon ganda kala jano dañi malales cattuɗo no fewi jogui reedu musandu kame reedu dogandu e diine tuuta kala ɗum noon oɗo saaha ɓe erima laamu ngu nde wata waɗandeɓe toon gueɗe payɗine no fewi caggal oɗo saaha woyndu uddita tan accire noon wona hunde sirde no fewi en gaare aduna mo hay goto fotani hoolade hay goto ha tenti ko fate banggue gueɗe jarateɗe nder oɗo hen sifa ha joni koye Mauritanie keddoɗen ɗeɗo hen balɗe kala nakshata kame jeeri mum oɗo saaha ko fate banggue cogguji taw ganduɗa ko fruit kame légume aji kala koko ɓuuri sattude no fewi jeeyi caɗele ko fate banggue économique faggudu ko guila tan kene fota wonde yontere walla ni yontere fawde polisario en taweteɓe toon to Sahara Occident wiya kamen tigui pawi juuɗe mumen e keerol bitegol El Guerguerat taw kadi ganduɗa kene fota wonde capanɗe nayya wehla camion jolnude ko fate banggue légume aji kam yoga e fruit ji kala koko mbolokini toon enen donki ɓennude hoorejo leydi Mauritanie El Qazouani holliti en mette mum no fewi kono noon woni jayndeli kolliti ɓe ɗacciti kerol ngol kono en keɓani hen ko laaɓi ko ɗum jeeyi sababu oɗo saaha mo gonɗen so tawi tan ko kilo tomate ene wonanno 3 uguier kono ɗo saaha mo gonɗen ene yaaha ha 1,5 uguier ɗum noon neɗɗo basɗo kam wawa wurde ɗam ɗo hen gurdam o saaha mo gon eɗen mbiya tan yimɓe ɓen ɗo yooɓe tinno ɓe dutto e leydi so tawi wonti légume aji koma guiwa ha e leyɗele goɗɗe mbawen wurde e capital uji men ko hunde sattude no fewi ha joni koye Mauritanie keddoɗen ma en garte Sahara Média ɓe kolliti yiɗɓe e sehilaɓe yaadiɓe jayndiyanke taw kadi ganduɗa ko jayndiyanke biyetenoɗo Ishaga Welde El Mokhtar taw ganduɗa ko biftanoɗo guila tan 15 lewru octobre hitande ujunnaje ɗe 13 ton to leydi Suria ha oɗo saaha mo gonɗen yiitaka tawɓe erima laamu leydi Mauritanie nde wawata wadde jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Suria beele kadi jayndiyanke mabɓe o gonɗo e ɓerde mabɓe ɓe jejjitta abadan wawa tigui yiitede arta e galle muɗum tawari ɓe kolliti wonande brigade de la gendarmerie tawte toon to tiguen ɓe mbaɗi loskoji mabɓe luggi no fewi ɗum noon ko ñalawma hanki o e suka gorko jeeɗo toon to leydi Guinée tawaɗo ne maayi e suudu mum andaka taw holko wari ɗum kono kadi ɓe kolliti omo jogdino relation moƴƴo woni jokkodiral moƴƴal hakkude makko e hoddiɓe makko kala o wiyete noon ko Konté Ali walla mbiyen Kanté Ali kanko noon ko Pembowo joguino ko salon coiffure ko Pembowo tawa tigui omo maayi e suudu makko oɗo saaha noon kamɓe dadiɓe ɓe mbaɗi hen loskoji mabɓe aɓe gondi e ɓen safroɓe beele kadi andede holko jeeyi fittandu makko balɗe ɗiɗi koninkoɓe leydi Mauritanie tambiɓe nden kay kisal maaje kaɗeɗe Nouakchott teɓima kene wona 3 suka Sénégal naaɓe taw kadi ganduɗa ko yinnoɓe yahde toon to maaje kaɗe gam yaɓande toon to Espagne ñalawma hanki o ko 160 ɓiɗɗo Sénégal naaɓe caggal nde ɓe gonno e bateau mabɓe ne paani faabiɓe toon ko bateau goto gawowo e nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Anwam Gara taw kadi ganduɗa kene fota wonde 150 kilométre hakkude mum e Nouadhibou ko toon tigui ɓe nangga oɗo saaha maɓe gon kamɓe kala 300 sukaɓe tawe juuɗe ɓe leydi Mauritanie gam teskede o saaha mo gonɗen ko fate banggue ɗanle ɗe ndewani lawol koko ɓeyditti ha ɓurti to Mauritanie hanki délégation taw kadi ganduɗa ko happa tambiɓe audiovisuel mo leydi Mauritanie jilloyima to ñiɓirde jayde Sahara Média gam ƴewde golle ɗeɓe mbaɗa toon e programme moɓe cagta toon ko fate banggue guila yoga e nate ɓosoje woni image kam e audioji kaleteɗi jaltinteɗi kam e bindi kala ɓe kolliti hen beele mabɓe no fewi kono ɓe garti e hitande ujunnaje 2.4 tumande nde Sahara Média tumanoma en gartoy hen sen giwi to leydi Mauritanie
paren koto Maroc roi Mohammed VI hanki holliti mbele mum no feewi ko fate bangi leydi Émirats Arabes Unis non ko caggal nde o haaldi e téléphone wonande presse héritier mo leydi Émirats caggal nde on holliti ɗeɗo henna balɗe ma uddit consulat mum taw ko ganduɗa ko toon to ayyuna layyu noon ne tawi e nder dégère mawɗo no feewi waɗani Sahara Occident wiya beele kadi leydi Maroc ɓuura kadi ngarɗinde jokkodiral mum e nder leydi mum kam e leyɗele arabe o holliti leydi Émirats Arabes Unis ma won leydi gadinde e leyɗele arabe ɓe uddide toon consulat mum ɗum noon ko caggal nde Zambie uddi toon consul muɗum kono ne kadi ne wondi e leydi mbitendi Eswatini kandi ne kadi udditi toon ko fate banggue dakhla noon toon udditi toon consulaji mum ko wayno Burkina Faso Guinée Bissau kono ne kadi Guinée équatorial kam yoga e leyɗele goɗɗe Maroc noon holliti oɗo saha nana ɓuura yañude jokkodiral mum hakkude mum yoga e leyɗele to Algérie Abdelmadjid Tabboune ko hoorejo leydi ndi ñalawma hanke o nawama to hôpital militaire kam e yaadi mum kala ɗum noon ko caggal yoga eɓe o gollodirta nde testa tawa enen jogui oɗo hen namborosa mo hinde coronavirus kanko hoore makko wondani en kono wo joncima ton to hôpital ko fulɓe mbiyata ko rentade ɓuuri safrade ɗum noon ko caggal balɗe joyi tan nde ponno yaade ko wiyete référendum woni sumgoji membitela tugnorgala leydi ndi ko wa ɗum ko alarba hande o omo fonno uddidi toon juma mawka no feewi taw ganduɗa ko juma tata ɓiiwa e nder aduna o kala ɓurka mawnude ka Algérie mahi ko wona ɗum ko noon kanko Abdelmadjid Tabboune hoorejo leydi ndi jarowo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e nayya taweteɗo cuuɗi safara o saaha mo gondena sengiwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali joɗorde islamique towde ɓe kolliti 14 heures hande o saaha mo gonden ɓe puɗɗima wadde moɓodire mabɓe gam hollirde mette mabɓe no feewi ko fate banggue wonande caricature mo Emmanuel Macron hoorejo leydi France holliti ma saktu ma ɓanŋin e nder jayndeli kala ko fate banggue dese ɗeɓe desini gam tonje annabi men tedduɗo sallallah alayhi wa sallam ɗum noon kamɓe julɓe leydi Mali kala ɓe kollitima ɓe moɓodiri ñalawma hande o yeeso juma mawka ka Bamako gam hollirde ɓe jadani e ko laamu leydi France woni oɗo saha e tonje julɓe ko to leydi Mali kedora joni cumuji ɗum tigui woni oɗo saha mo gondena ko woni goƴa finoɓe e nder région mo Gao caggal teskede guila tan yontere nde ɗo daari ko cumuji tan jokkodiri toon to Gao ha tente nokku biteɗo watta guna ene wonde nokku biteɗo Alibert ha fayanma nokku biteɗo Alibert ha fayanma talatay noon e tawi nder cercle mo Ansogo ɗiɗo dumunaji kala kuɗoli kewɗi kame dabeji kewɗe ma yittoona taw jeeyi sababu ko ɗin cumuji kono haɗo ɗo gonɗen andaka holko saabi ɗiɗon cumuji ɓe pelliti wadde pelle findino e jertino oɗo saha mo gonɗen beele ɓe mbawa fabade ladde nde ɗo dabeji kame yimɓe kala jogori wurde janggoɓe e duɗal point g taw kadi ganduɗa ko duɗal jaaɓi hatirde ko fate banggue cellal ɓalli kolliri mette mumen no feewi ɗum noon ko caggal nde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mali waɗi toon jillu mum kamɓe janggoɓe ɗon ɓe kolliti ɓe jooɗima lebbi sappo ɓe keɓani jobdi mabɓe ɗum noon oɗo saha ɓe kolliti mette mabɓe no feewi siftinde on ɓe ɓamana yoɓede ko guila tan hitande ujunaji ɗe jeeɗiɗi woni 2007 ko nden tigui gouvernement mo leydi Mali felliti kala étudiant rokke temedere kala ñalawma ɗum noon nden temedere beele ɓe keeɓa ɗum wonti tigui ko caɗele mawɗe no feewi lebbi sappo joni ɓe keɓani ɗum noon firtata ko lewru kala ko ujunaje tati jomum foti hebde e wiide Fanta Sibi to leydi Mali kedana joni jeere nde Bamako taw kadi woɗɗani immeuble Bali toonne kadi suumi jamma heccenke o walmin jamma heccenke fayma subaka hanki suumi cumi musɗo no feewi ganda cumo kayne fotta wonde million ngaji jonɗi jeehi jaade curki ɓe erima laamu ngu nde wawata fabade ɓe commissaire de premier arrondissement taw ko dadiɓe ɓe teeɓima kene fotta wonde bandiji sappo e ballal finoɓe e wuuro Bamako ha tente yoga e leyɗe ɓe kolliti ɓiɓɓe finoɓe e nder Bamako e hoore mum ɓe mbawa tigui wadde junggo e fandu e mabɓe kamɓe policier ɓe beele kadi ɓe mbawa tigui yaltinde kala kene wiye gujjo ha laaɓa e nder Bamako e hoore muɗum to Guinée Conakry Union européenne hanki yaltini konngoli mum guila toon to Bruxelles ɓe kolliti ɗiɗo hen sumgoji ɓennuɗi toon to Guinée wonko ɓawli hen ko fulɓe mbiyata ko kala ko ɓawli jeyaka e kosam ɗum tigui woni ko Alpha Condé waɗi ko ɓawli kala jeyaka e kosam jagga watta e banggue mum beele ne daña kewendi ha ɓawli
bawlini ha bawlini ruttiji ɗi tan winde tal ko ɗum woni union européenne ko holliti oɗo sa yidde mabɓe ko loskoji luggiyo mbaɗi ko fate banggue ɓen waraɓe toon to Guinée tene kadi ko fate banggue internet nde artirte ha timma ko wona ɗum ko kadi nde jaam duumiɗo artirte toon ɓe erima wonande ɓen toɗɗaɓe loni toɗɗaɓe union africaine kame CEDEAO nde mbawata jokkude koyɗe jaam e nder leydi Guinée beele Guinée ene daña jaam cimtol laamu ngu yaltini hanke ɓe kolliti gila tan ñande 17 lewru nduɗo hen ndu gondena ko maayi e nder leydi ndi taw ganduɗa ko ɗiɗo seppoji baɗɗi ko nogas e goho neɗɗo kono lundo ngo holliti maayi ko nogas e jeeɗiɗo neɗɗo kadi ɓe kolliti temedere capanɗe nayyi naggam oɗo sani tawi e cuuɗi dumbirɗi taweteɗe e nder leydi ndi goɗɗo jaltuɗo aduna e nder leydi Guinée ko cohlanoɗo oɗo saaha mo gonden ko ɗon tigui o waynori leydi Guinée o yalti aduna on tigui woni daraniɗo fodde haqqe innama aade e nder leydi ndi biteɗo Abdoulkadir Diallo kam yalti aduna subaka hanki o taw koye nder ñaw dabɓo no feewi sen gewi to Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena to Côte d'Ivoire Alhassane Dramani Ouattara kikiɗe hanki o woni koɗo RFI kame jayde France 24 caggal nde ɓe namdimo ko fate banggue Laurent Gbagbo o holliti Gbagbo waɗi duuɓi 9 e kaso caggal mum accitama oɗo saaha guila nden ala passeport mum woni koye fewnede kono ɓoyatama he passeport mum yonti nde artata e nder leydi mum o wawa salade Gbagbo arta e nder leydi mum saabu ko jibinande leydi ndi kadi o arti ko fate banggue candidature makko o holliti o wawata no dirtinde ɗiɗo hen sumgoji saabu tunorgal leydi ndi rokkatamo o arti kadi ko fate banggue ƴamtugol dawal naybal so tawi o laamima leydi ndi dawal tataɓala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi o holliti ɗum wawata wonde saabu oɗo saaha mo gonen ɓoyatama ɓe jaa ko fate banggue référendum so tawi kay woni o dañi polgu ko noon kene fota wonde jaaro e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ha capanɗe jeeɗiɗi e joyyi wawata laamoyade leydi ndi firti kanko e Gbagbo e oɗo hen ari kono ɓe je kala wawata wonoyde lawol gongol ko wona ɗum ko toon to Côte d'Ivoire joɗorde seni nokku biteɗo bongun waw nokku biteɗo bongununa taw ganduɗa koye wuuro Pascal wuuro oɗo hen biteɗo Pascal Afinguisana ko toon tigui joɗorde duppa ganduɗa matériel uji kewɗi gonnoɗin kala nawa ha laaɓi sen giwi toon to Côte d'Ivoire paɗen koto Libéria jeetati lewru décembre ko nden tigui ɓe jahata gam waɗoyde suɓoyade référendum waylide yoga e tugnorgal leydi mabɓe e wiide sénateur yiddeɓe ko beele George Weah ene wawa lamade leydi ndi dawal tataɓala so tawi woni koye manda mum gadi to Burkina Faso Roch-Marc Christian Kaboré horejo leydi ndi kame leydi ndi kala ne wonde sunare mawde oɗo saaha mo goni ɗum noon ko kikiɗe hanke o caggal nde yalti aduna bamum horejo leydi ndi taw ko jaranoɗo e duuɓi capanɗe jeenayyi ba makko kanko hoore leydi ndi woni no jagorɗo kalfinaɗo ngaalu leydi Burkina Faso hitande 1995 woni no kadi jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli hitande 1996 woni no kadi cukko gouverneur banque CBAO e Dakar gilde noon ko kebɗo foftordema ko wonno koye nder leydi makko to Tanzanie ɓe piniri hande suɓoyade hoorejo leydi mabɓe ɗum noon kene fota wonde candidat ji 15 ko ɓe goni ƴamoɓe lefol laamu bureau ji wote gudditi gila secteur subaka o saamo kalten bureau ji ɗi kala guddi kono kadi teskeɗe rumaji jaruɓe ɗi kala keewi fitnaji mawɗi no feewi a ganduɗa landaji lundo kolliti police wari toon kene fota wonde yimɓe 10 ko fawi e nder ɗiɗo hen sumgoji gonɗi yaade ñalawma hande Afrique du Sud hoorejo leydi mabɓe woni Cyrilla Ramaphosa kam tigui joña waɗi hoore mum quarantaine caggal noon nde o bismayi hirande wotere wayi hirtoya toon caggal mum noon on mo hirtanno onde testa tawa ne jogui ñaw biyeteɗo coronavirus ko nde digo felliti jonje hoore makko kono kadi on kettuɗo e makko holliti o meeɗa wasde ittude masque makko so wona nde hirtoto nde ko nden tan o itti kono kadi teskaka so tawi mo wondi hen kono o joñi hoore makko saaha mo gonden cakkitorɗen kabruji men toon to leydi France e nder balɗe ɗiɗi tan France wasi kene fotta wonde 1927 neɗɗo taw kadi ganduɗa jeeyi sababu yoɓade fittanu mabɓe ko ñaw biyeteɗo coronavirus o saama ngoɗen koko arti e nder leyɗele Europe no feewi ko wona ɗum ko noon e nder limore nde ko ɓuuri hen limore nde ko nayeɓe ɓuuri mayde hen kene wona 160 ɗen ko nayeɓe ɗum noon woni kabruji men ɗem ngala pulara musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno komin tonga noon kabruji men ɗem ngala pulara
garanden kikide hande oɗo yeeso allirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena